yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV on calminama mo kala inde mo yettode mum salminago needi e salminago teddugal mo kala ɗo woni ene woni yo jaam kisi Allah gonde meɗen en garta yewta men no wiyeten lewlal communication yewta nde ganduɗa ko yewta moɗon natti wondede amen ɗo e Pindi TV min jetti on min jarnima on ha tengte talata hande watti yontere komin garano noddali mon e bindi mon e haala mon e goƴe mon yo Allah lamɗo jagganoren jibi jen jogui caméra o Ali Fall woni montowo e jettilal communication Alaji Abou Sy mo tulde dubango e ha tallo Atoumane wonde Ousmane Makali tabalde communication Alaji Hamme Amadou Ly mo Mboyo Alaji Abou Ndiaye mo Daka média mo Medina Gounass Alaji Ahmad Ali Thiam mo cuuɗi men Mbolo Ali to mata ko ɓe ngoni Allah liƴe sana mbiɗen ɓe yante Abou Diop ɓolo e Abou Gaye ɓolo ko ɓe ngone communication noon on jaama toga salmina bandiraɓe tagara a jarama kono noon hay sinno en gona Allah jiije wo poye sernaɓe tan kam alors accu noon tan toga accu noon tan aɗa andi Abou Ndiaye nde kalmi ñanden mbimi o wona tan ceerno o wi tan ko ma wawimi ono tan ko less o wi kala ɗumin potti wonta wattu ɗum kam yata mboɗo yoomi tan ka sanka walla saw ɗumin potti ala kam ko alaji an calinɗa ko ceernagal ngal calimi ha joni ha joni ka caliɗo komi caliɗo eyyi Abou Sy ko ceerno Hamme ko ceerno Ousmane Makali wona ceerno Hamad Thiam ko almami ko torode ɗum noon eyi wadde gacciri mon ɗum noon togarno mbiɗa ni en calmini bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV yettere Allah e ballal hufɓe en ɗowoɓe sattotoɓe golle ɓe woni lewlawol communication no mbiruɗani kam fof en calminiɓe en juurimama ɓe en calmini yeeɓiyankoɓe meɗen e kuuɓal mo kala e mabɓe ɗo woni ene woniri eɗen mbiyaɓe yo jaam e kise yo gon e mabɓe tawno wonde dow sutura taw ko duumiɗo kadi e ñagade cellal balɗe juɗɗe e battane moƴƴe en garti no mbiɗa ni guila wotoyde ɗi mbaɗi en galano ɗo henna en jeehino wuuro wotoyde ko mawɗum alhamdulillah rewi lawol en garti e dow jaam Allah walli en kadi en jeehino taccuɗen ma jaaɗen ha banggue Mauritanie o nde wonde kamɓene ɓe goni koye keɓugal ko faate e mawningol jeytare indépendance eyyi ɗum ɗon foof ene jeeya hande o mba sikki ma ma en mbaw ƴewde so tawi wonko mbawɗen ma en kalen mboɗo windi ɗum jinami ko an e kaw Toué mo ganduɗa woni koto caggal to Bilbassi kanko wiyata kaw Bilbassi Toué kalone ko watte Mauritanie ko eyyi en mbi bandiraɓe tan bisimilla mabɓe ha yesso ko lawol a jarama toka Allah walli toɓɓe jawtiñede sappo e jeeɗiɗi nde toɓɓe coynanoɗo gulali coynanoɗo luukali puɗɗi fitinaji hakkude landaji kewɗi fodde caɓ ko fawi usti ha etti nokku en jalte toɓɓe he Pastef ɓuuri hewde député ji woni ɗimmo ko takku wallu mataw hanganti on wonata mataw sur l'opposition Amadou Ba wonti 3e position Samba Sakadu wonti 4e position e nder ɓetuma holno jiiɗa ɗum e togata ko addi foof ko duwodirde e bandiraɓe eɗen gandi bandiraɗo debbo hono Assil Sall honorable député mo département Podor e temps Ablaye Wade ne hawri e ladial toon to Frayse to eɗen jogui yaknima to goski ko hande foti arde eɗen duwono ɓesgu eɗen duwono bandiraɓe Podor naɓe bandiraɓe Diatar naɓe bandiraɓe Mboyo naɓe kamɓe foof nde tawno ko pulaar wiyata ko ɓesɗo saabu jiidedemo e nokkuji ɗi foof ɗum noon eɗen duwanomo eɗen mbiya yo Allah yurmomo yafomo harnamo aljanna ko hono noon ne kadi accident baɗɗo hanki hono chef de village Dondo e dendagal tato woɗɓe ɓe o yaadi e oɗo accident kamɓe fof eɗen duwanoɓe eɗen mbiya yo Allah yurmoɓe yafoɓe e ko wona ɗum ko so tawi en garti mbadi sumgoji jawtuɗi ɗi tokara ene gasa sumgoji ɗi mete ko ɗum ɗo woni ko ɗaminano ma yaruni walla ala ɗaminanoki ma yaruni min kam guilay dow hooram mi ɗaminanoki ma yaruni eyyi mbaɗa ɗaminino kam ɗo yeehi hankkadi ha balɗe tati
balɗe 4 ko adi yimɓe hankadi ne kuccana woteji ɗi mi tini wayloji mbaɗi e nder hen e nder wayloji baɗɗi e nder hen ɗi noon ne ɓuri tengtude balɗe 3 ko adi yimɓe hankadi ene kucca e woteji ɗi woni so tawi en ƴeewi tan so tawi en ƴetti tuggude alarba o jamma alkamis e aljuma ko heewi waylima ɗon eyi yanti hen kadi aset mo ganduɗa hoore maɗa ko on wonno foftere oɗon aset hay sinno tawi o woni foftere to banggue guite o woni foftere to banggue dille nanetenoɗe ɗe kono o wonani foftere to less ñalawma golle less golle on hankadi ko ñalawma goɓɓe niɓɓe eyyi donc ɗum ɗon addi wayloji kewɗi e nder hen woni mi haaldi e hewɓe ne kadi ko adi ɗumanaji mbi ɗamini Pastef ene gasa maɓe dañ majorité kono mi ɗaminanoki maɓe dañ koɓe dañi ko mi ɗaminanoki ɗum tawi gonkalani ɗamininomi kam ko ene wawi ɓe daña poolgu kono noon wayata hono dani saabu so tawi a ƴeewi a haali sen ƴeewi to banggue élection ngaji ɗi no jaari ni eɗen gandi to banggue liste électoral mo leydi Sénégal woni hen ko million ngaji 7 pawɗi 370 ujunere pawɗi 169 kañum goni windiriɓe e doggol suɓgoji ngol kono so tawi a ƴeewi ko wooti ko koɓe million ngaji 3 e 649 ujunere pawɗi 950 ko ɓeɗo goni waɗɓe woteji muɗumen gooti kono noon kadi e nder kamɓe ɓeɗo wotoɓe ɓe ene waɗi ɓe ganduɗa hoore maɗa ko fodde 26 ujunere pawɗi 326 gotani woteji muɗumen moƴƴani e ndewani lawol donc so tawi en ƴeewi to banggue ko lima ko woni ɓe woteji muɗumen dewi lawol koɓe million ngaji 3 pawɗi 626 ujunere e 633 ko ɓeɗo woni ɓe woteji muɗumen dewi lawol kono noon so tawi en ƴeewi to banggue tonggode ko wiyete wonde ɓeto wonande gotogol ngol yaltuɓe gotoyɓe no sifori so tawi a ƴeewi e nder temedere kala ko 49 kañumen jalti jeehi wotoyde eyyi hay ɗumne kadi so tawi en ƴeewi subaka o ala foof ɗo bureau de vote hawrama e nder Sénégal ala ɗo bureau de vote udditi 8 heures kanji foof ɗi udditi ko ummade 9 heures hankkadi fay less fay 1 heure donc kadi ene jeeya ko leltin ɗum so tawi en ƴeewi matériel électoral o ko fonno joƴƴinede gila no hanki muɗum ni gasa e jammago he no waɗi e nokkuji ko mabɓe pini subaka mo yimɓe poti dawrude woote o yimɓe ne gari ene dañi kamɓe eɓe gone wadde installation ɗum ɗon kadi ene jeeya ko leltini golle ɗe fuɗɗade to banggue woteji ɗiyen ene jeeya henne kadi so tawi a ƴeewi ha joni yimɓeɓe ɓe jaltani subaka o no fewi par ce que subaka ko mawɓe ɓuuri yaltude sukaɓeɓe jaltani heddi ko holko yaltini mawɓe wona noon wayanno holko haɗi sukaɓeɓe yaltude saabu wona noon wayano tesketeno ko e sumgoji cakkitiɗi ɗi fof ko sukaɓeɓe ɓuranno hewde ɓuranno yaltude mawɓeɓe kañumen ɓuranno famɗude kono ngol ɗo lawol teskama subaka o kam ko mawɓeɓe ɓuuri hewde par rapport e sukaɓeɓe so tawi yerodirama kono noon nde yeehi hankkadi ha kikiɗe ɗon hankkadi ummade 16 heures 4 heures hankkadi fayi waktuji 16 fayi waktuji 18 ɗon sukaɓeɓe jalti kono noon ɗum ɗon foof e waade noon haɗani so tawi a ƴeewi ummade e 9 heures nde wiyete bureau de vote uji ɗi udditi ha jettoyɗa 1 heure fay 2 heures limore tonggode yaltuɓe gotoyɓe ene yaranno e 44 ha 49 ko yalti wotoyde kono ɗum ɗon foof e waade noon so tawi en ƴeewi hande o to banggue sumgoji ɗi takku wallu dañi 150 député non Pastef dañi 150 député takku wallu dañi 16 jamma ak jeeri Mamadou Ba dañi 7 hono anda nawle ɓeɗon dañi 2 woni Maguette Sène gonnoɗo directeur COUD ɓeɓe ganduɗa hono Sammasa Kaddu dañi 3 bon Tahirou Sarr kañum ko nationaliste dañi goto jeeya koye Diomaye président mouvement Diomaye président eyyi bon kirangue ɓeɗon dañi goto ande si kolute ɓeɗon dañi goto so tawi ƴeewi soppi Sénégal woni PDS ɗimmo o ɓeɗon dañi goto so tawi ƴeewi farlu dañi goto ande besal dañi goto ɗum ɗo koko tonguɗen tan e ɗumaнаji yaltuɓe e nder Sénégal kesi Ceerno Alassane Sall ala hen eyyi Ceerno Alassane Sall nani hen eyyi Ceerno Alassane Sall na dañi député goto Abdou Karim Sall na dañi député goto eyyi donc so tawi en ƴeewi ɓeɗo joni
so sa yirondiri walla a fecci wonande électorat mo leydi Sénégal hakkunde han opposition e parti au pouvoir parti au pouvoir ene dañi million pawɗo temedde jeenayi e capanɗe jeenayi e goo ujunere e temedde jeeɗiɗi e capanɗe jeeɗiɗi kartal so tawi a rendini wonɓe e lundu fof koɓe jogui wonata ko million pawɗo temedde jeegom e capanɗe tati e goo ujunere pawɗe temedde jeetati e capanɗe jeegom e tati ɗum woni lundu fof so tawi a rendini ɗumen koɓe dañi wadde so tawi a ƴeewi hande o ko ɓiili hakkude mabɓe to banggue limore ko capantati e joyyi temedde tati e capanɗe joyyi ujunere pawɗi temedde jeenayi e carte jeeɗiɗi ɓiili hakkude mabɓe wadde so tawi a ƴeewi a tawat wonde kamɓe opposition fof so tawi ɓe ndentino ndeke wadde ene wawi gasde kamɓe Pastef naɓe ɓe mbasa dañde koɓe dañi ko eyyi ene jeeya ko famɗini limore mabɓe kamɓe wonɓe e lundoɓe sarodirdeɓe hay sinno ɓe jiiɗino rentude ɓe leeli rentude leelde ɓe rentude nde kadi yimɓeɓe manki famde dentugol mabɓe holno sifori woodi ɓe bonnani eyyi woodi ko bonni ko heewi hankkadi yimɓeɓe hakkillaji jiiɓi ɓe mbi tawde woni hankkadi yomin jooɗo han eyyi min mbasa wotoyde ɓe mbi ala tawde woni ko ni goto hankkadi wadde yo ƴewɗo fayi ɗum ɗon ne kadi ene teska ko addani lundu famɗude doole to banggue min e hakkillam ko rokkimi to banggue ɗiɗo sumgoji payaɗi woni campagne wonata ko laaɓi ɗiɗi campagne laaɓi ɗiɗi moɓe mbaɗi o adani goto hen maɓɓe fof yeehi ko banggue muɗum ɗum woni koɓe mbaɗi campagne maɓɓe gadana yeehi ha ɗo wattidiɗo ɓe jiiɗi rendirinde campagne o ɓe mbatta ɗum campagne goto kono noon ne kadi hay ɗon ne kadi feccere nan ɗon woni feccere nan ɗo par ce que so tawi wiyama jamma ak jeri mo Amadou Ba wonɗo ganduɗa hormaɗo ene yaadi eɓe intercoalition dentinen dente meɗen ɗum ɗon so tawi woni ko Barthélémy Dias en koto Ceerno Alassane Sall en e woɗɓe wonkoɓe pamminani yimɓeɓe kadi ɗum ɗon ene metti famminde neɗɗo ha faama ɗum par ce que mettiri famminde neɗɗo so tawi wiyama e nder Dakar wiyama ko Samba Sa Kaddu ko kañumen gardi doggol Dakar kañumen gotante ene fof eyyi ene fof ndenden gotanen kono noon ene fof ndenden gotanen ɓo ene manki famnade e hakkillaji militant ji wotoyoɓe hen ha Guédiawaye ha Jolof hankanti mi yohan noon kono ɗon takku wallu ala ko ɗum woodi min takku wallu nden ɓe ɓende politique ɗon ɓe jaɓɓe jammu ak jeggi no feewi saabu ɓe looɓe haqqillaji yimɓeɓe hankanti ko woni ga ko ɗum woni to ɗum woni to eyyi heddi noon wonɓe gandanɗa hoore maɗa ko wayno Matam ko wayno Podor ɓen kañumen ɓuuri famminede par ce que to banggue less hay sinno haalaka dow mbaɗi batuji nder mbaɗi batuji less hollude militant ji mumen ko ni yarata donc ɗum ɗon koto banggue jenctude sumgoji ɗi tokara no ɗum sifori e kon tonguɗon hen a jarama Toka gartaɓe tan ko kalɗa ko goho to banggue analyse Pastef ko dañño e sa jooma e président ko keewal yimɓe ko wotaneɓe ko ɓe ustima eyyi e nder usta nde ɓe jogui nde haɗani ko kamɓe ɓuuri dañde doole to banggue suudu sarɗiji donc Allah hokkiɓe hen ɓe dañi majorité Jamma ko jeeyiñ gonnoɗo deuxiéme chef de l'opposition holno ɗum waglitoy tan ha wonti e joni troisiéme ko cikkuɗa beele ko yimɓe donc famde walla ko nde élection fuɗɗi nde président Macky Sall ko gara ko ɗum saabi walla ala eyyi aɗa andi président Macky Sall garal muɗum wiyede président Macky Sall koko ara ɗum woni ko bonnani APR naɓe ɗum woni ko bonnani ni takku wallu so wonano garal makko e kadi no waɗiri campagne WhatsApp o eɓe mbawno dañde ko ɓuuri ɗum eɓe mbawno hadde tan ko garowo ɓe keɓa ɗon kamɓe ɓe daro liggade ɓe mbasa wiide wonde eɓe mbaɗa appel aji vidéo eɓe mbaɗani eɓe battani way kono kamɓe ɓe koolaki koye mabɓe so wona kanko ɗo feeñi ɗo tawde kay kanko o rokkiɓe ndimago jeehe kono noon ne kadi gueɗel gonguel nani soomi e nder hen kamɓe to banggue takku wallu Sénégal ha tengti e nder APR woni ko tengti e nder APR ɓe jeehi hankkadi ha ɓe gandi parti APR o ene wayno koko tottira wonɓen tini wonɓen tinani par ce que Macky Sall wonde ɗum tedde liste o halfina parti o ko Amadou Mame Diop ancien président assemblée nationale donc kañum totta parti o so tawi a ƴeewi kamɓe ɓe pecci campagne uji mabɓe beele yimɓe jaaɓi militaji ɗi fof jaaɓi Amadou wona militaji ɗi fof ni gandi ɗum
ko unutu ko unutu militaji fof ganda ko Amadou Mame Diop kañum totta parti o hande oɗo jaara hen ɗo tawde kay ɓe jooɗaki wadde congrès ha wiya wonde Amadou Mame Diop ummima natti wonde ko goɗɗo wonata hande o caggal Macky Sall ko Amadou Mame Diop woni numéro 2 APR eyyi ɗum ɗon noon pusgu mabɓe minen mewa men ko Abdoulaye Daouda ko on min ko onon ko Abdoulaye Daouda o gembuɗon on ko mewa amen jiiɗi kay so wone parti so tawi no wondino e Macky Sall adani so Macky yo tuttum ɗum jiɗɗon ɗum min jiɗi eyyi kono est ce que ko ɗum woodi so wodani kam ko ɗum min jiɗi aɗa andi ko haɗi ɗum wodde gila adane ko ɗum haɗata ɗum wodde ha joni wona wiyeteno ko Abdoulaye Daouda en ko kañumen goni membre uji fondateur APR Abdoulaye Daouda Diallo Amadou Ba nde waɗete premier ministre laaɓi ɗiɗi fof Abdoulaye Daouda Diallo no jooɗi pourquoi waɗaka ɗum kay ko gila nden calcul o fonno wadde e ruttitima Macky Sall so tawi woni wiyama wonde ko kañum suɓino Amadou Ba pourquoi Macky Sall suɓi Amadou Ba woppi Abdoulaye Daouda Diallo calcul o ne kadi no fonno yaade hon ari ha ɗo noon so tawi wiyama wonde Amadou Mame Diop tottama parti APR fotani bettude won ɓen par ce que ko ɓenni beele Amadou Mame Diop ɓe jimali beele Amadou Mame Diop liggima e APR kono saabo ɓe o tawi ɗon ɓe guila hanki ɓe foof beele ko jangde makko walla ko militaji makko saabu nokku makko ɗo ko o fi nokku makko Amadou Mame Diop meeɗa fiyede e nokku muɗum ngol ɗo so wona ngol ɗo bisimilla faami kono Amadou Mame Diop gila o watti Amadou Mame Diop ni nde gagnoto mairie Richard-Toll nden waɗa hano politique faami ko caggal muɗum kay o natti hankadi e politique kono noon tokare gueɗel ina woodi ay ko wiyete politique ko politique wona diine wona deftere kamil saka tugnoɗen hen wona deftere saria wona risala wona muqaddimatul isia wona lahdari to encore fo e ɓurano koy faami ma wattu wiide mi ceerno anani jogo Abou Diaye dugata anani de donc tawde woni politique wona ɗum ɗo foof jogoto ko ɗo tugna ay ɓe jiyata wiyeteɓe kañumen cosi parti ɓe wonɗo ina tolno ɓeɗon ko kañumen goni woyoɓe ene piito becce ko minen ɗawaɓe par ce que kala neɗɗo bawɗo wonde fof e politique kala gonduɗo e maɗa on haaju maɗa ustima e muɗum haaju ma woni ko mo wondani e maɗa o ƴeewa on holno ardi par ce que oɗo a doli ɗum Amadou Ba en mbiyete wonde ko transimaji ko arɓe Amadou Ba en mbiyatano wonde ko jeyaka e APR joni noon ɓen ɓe jeyaka e APR ɓe ko ɓen totta APR naɓe mettini sa ƴeewi ko jippoto e APR ko tuggude e élection ngaji 2012 ɗi nde ɓenni yimɓe jalti e législative uji municipal uji mbaɗa ɗon hankkadi APR woni tan koye tellade holko tellini APR ko arɓe wattane ɓe potti ɓe guittani ɗumen gueɗe ɓe goppi fuɗɗunoɓe haysino ɓe goppani fuɗɗunoɓe par ce que neɗɗo yimɓe yo kaldu gonga min so tawi aɗa ittami ɗo gonnomi ɗo kay guittirta kam ɗon koye fayidagal kono so tawi no gonirnomi gani ko ɗum tan woni ko tawoytum tan ko ɗum nawrata kam ɗon woppan ɗo gonnomi ɗo a jaama toga mi tawtoma ko kalɗa nane wonde lundiɓe ɓe soɓe ndendino ene mbawi ɓe kawa sa ƴeewi Birima Manga Abdou Karim Sall en ɓeɗo wonnoɓe e APR dañi hen teddule e yimɓe wobɓe goto foyi ko campagne muɗum banggue oɗo maire Malicounda kamɓe foof a wawa limde goto foof yaari ko banggue mum jogui liste mum Moustapha Diop en cikkuɗa holko saabi ɗum beele ko goto foof ko yidde tinede walla yidde andede e kamɓe foof rendunode goo kalis mo ɓe mbaɗi campagne o ɓe joƴƴina ɗum consigne aji mabɓe ndendina ɓe gemba neɗɗo goto mataw kam neɗɗo parti mabɓe ko jaasi ko fof ardo ɓuuri ɓe gardi neɗɗo goɗɗo ɓe beltino haɓe kawe aɗa andi tokara aɗa andi tawde tan jomum jaɓani gila nden ko wiyete discipline de parti ɗum woni ko woodani needi parti o ɗum woni ko natti wodde école de parti natti wodde hankkadi goto fof ko tufi tinde muɗum ene yaaha wonɓen mbaɗiri ɗum ko inde hanane wonɓen mbaɗiri ɗum ko jaɓani reftade e wonɓen mi reftata koye kaari mi rewata e kaari ɗum ene jeeya e nder hen won hen ene mbaɗira ɗum pour wiide wonde mataw so tawi mi yalti mi wi mbaɗa waɗa ko ɓuuri hen hewde so tawi ƴeewama jomumen hakkillaji muɗumen goni koye laamu ngu
merma laamu noddu ɗumen walla nodda ha ɗumen no mbiyandamami jamon ɓaƴete ina eyyi donc won hen koye nder ndiɗon mbaadi mbaɗirta e dogoɓe no mooloyo kono eɗen gandi sinno wonano hono ndani goto maɓɓe fof ko waɗi ko dañi ko en ena gasanno so tawi ɓe ndentiɓe tawriɓe ga ɓe mbasa kamɓe nadde eyyi par ce que haɗata ɓe nadde sa ƴeewide kadi ko ɓuuri hen hewde jomumen wadde ɗumen ni en ko lissuji ɗi yaltude jomum ƴeewa place muɗum to waɗa ene woɗɗi wiya wonde min mi handani ɗo kandumi koye to kono noonne kay tawde woni a handi e waɗede maire duuɓi 12 hay goto wiyanima woysayo a handi e waɗede député duuɓi 12 hay goto wiyanima woysayo hay sinno wiyamane haɗani an aɗa woni ɗon goɗɗo so waɗama poɗɗa ko yaadude e ndimagu maɗa e neɗɗagal maɗa mbasa wonde ha sida jaada e muɗum tawta ɗum tokar ko ɗum woni ko foti wonde ko kono noon nde wonde politique ko hasidagal woni hen e gañamtumago ɗum woni wona mbaɗa ɓeeta doolam politique ko woni hen tan ko hasidagal e gañamtumago hay sinno tawi ko enen jiidi yumma e baba togara hay sinno ko enen jiidi yumma e baba ay mi wima wonde politique ko intérêt ji enen jiidi yumma e baba so tawi a darima aɗa falo intérêt am tan so tawi mbaɗa jogui jambere koye maɗa mbaɗani e kono ala sen si andiɗo dole mum tolni hen so dañani eyyi ɓe kalɗen jaaɓe mabɓe APR ɓe goto hen foof won jaaɗo banggue muɗum dañana hoore mum hunde seeɗa andi wonko dañi ɗum koye ɓetuji he jeeya kadi faya ko élection local aɗa andi Racine Sy ɓesde ɗum doole muɗum Racine ko kañum bonnani hoore mum Racine waɗani campagne Podor no feewi o waɗani campagne Podor no feewi par ce que so tawi o wanno campagne Podor no feewi omo jogui yimɓe wawɓe haalde ay ko jiyata ko togar ay campagne oɗo henna walla e campagne uji ɗi ko ɓuuri hen hewde ko bonnidde seyfidde aybinde ñingde kadi yimɓeɓe wasde haalde ko woodi ko woni wasde haalde ko woodi tokara min komi député ko min kay so tawi mbaɗa yaaha yimɓe mbaɗa yiilo wontude député walla mbaɗa yiilo fuɗɗade wonde député moƴƴi ko so tawi mi ari min mi haalana yimɓeɓe min holko foti wonde dardam to hen somi yi assemblée nationale kono wona arde mbaɗa fodano on boyli walla mbaɗa fodano on école aji wona rôle am en kaalino ɗum ɗo député rôle muɗum ko toon to assemblée nationale ko gonga ko ɓesgu ngu ɓe daronto kono hol fannu no ɓe darorto ɓesgu ngu e holko ɓe poti daranade ɓesgu ko ɗum foti wonde so tawi eɓe gandi eyyi ko ɗum foti wonde kay ko tawi eɓe gandi kono noon so tawi jomum yeehi aɗa ara aɗa wondana jomumen ko gandanɗa hoore ma an aɗa andi wona rôle ma aɗa andi a wawa ɗum wadde aɗa andi a fotani ɗum wadde so tawi a ari yimɓe aɗa haalana ɗum ɗon ɓen mbawata gonɗindema tokar yimɓe toa jaafoɗa ma jaa par ce que mottannaɓe ɓe mbi en mbayri haalde politique mabɓe ma gartan ko heewi so Allah jaaɓi ma wona kewal hakkude Sénégal e Mauritanie joni noon darnogol assemblée nationale par ce que comme kañum jeeyi ko ɓuuri hewde ko beele aɗa sikki landaji keddiɗi heɓɓe seeɗa ɓe takko wallu jaam ak jeeyi Sammata Kadu kala hen mo dañani hunde e député gotel ngel cikkuɗa soɓe ƴamama holto poɗi yantude e hol groupe parlementaire cikkuɗa mbawi dañede eyyi min de mbaɗa andi opposition hande o wonno ina waya ɓe dañata groupe parlementaire kamɓe foof wonno ina waya so woodi ene dañi groupe parlementaire mataw wonata ko takku wallu par ce que no mbimami ni so tawi hasidagal ngal iwi kongu ngu iwi ene gasa ɓe daña groupe aji parlementaire uji ɗiɗi e nder opposition kono noon so tawi ɗum ɗon ala soɓe ndenaki hay goto o ɓe dañata e kadi ko yanti hen laamu ene jogui ɓile ɗe jogui ɗe ene wawi ɗaccude ha ɗum ara yaaha sooda wonɗin député ji less jooɗo ene paada ha ɗumanaji gara e joƴƴinede jomum pour surtout ma to nawtuma gayno ɗum kadi ene jeeya e peeje wona kañum dañi ko dañano hadma an dañde ɗum ɗon noon ko kamɓe wonɓe ay togara ay yimɓe so tawi kaldata gonga tan kaldata ko fenade i politique mata wona gonga ɓolo haalte politique ni gonga ni heewani hen kono noon togara neɗɗo min mi wawa kina tolno ujunnaje limtinɗi yimɓe kennami yeeso wona ni kennami yeeso ko min henni hooram yeeso ɓe jaaɓi par ce que aɗa andi min mbiyanmi wonde ko candidat ko wuuro foti jooɗade renda walla ko commune foti jooɗade walla ko département foti jooɗade wiya minen ko kaari woni candidat amen kono noon so tawi neɗɗo ari wi wonde min mbaɗa yiiɗi wonde candidat walla komi candidat gaare nanguirane kam so tawi on janti e yam on cuɓakimi komin suuɓi hooram tawto ɗon kam e nder cuɓogolam a jarama toga joni taccal maayo
mi wino ane kaw Eliman Bilbasi Touré somi hemnomo siko gerso woni ma wadana ko haali hen leydi mo tan to kana heewi dille kono nyalawma no gasa jetal mi da ko octobre ebe kewi mawninde be ganduda pital man gittanomo toon ɗum ko goɗɗum to banggue inal ko nande hen e faire kadi indépendance mabɓe mawningol ngol ɗo lawol no heewi ko haala hen an mo ganduɗa ka Mauritanie najo Sénégal najo honno ɗaminoɗa hikka ngol keblugol no jogo wade e dille gonaɗe dow muɗum de woyoɓe no mbiya potagu ala e ko nandi hen e tokara ko addi foof hade men yaltude Sénégal eɗen jogui ɓe poɗɗen duwanade ko wayno Daouda Moussa Dia honorable député e arti e nokku muɗum eɗo woowi eɗo andi caggal gila dekkal ngo ha nane subaka gila ɗo expulsé caggal duuɓi 12 ɗi ganduɗa hono waɗa o woni no assemblée o woni questeur assemblée nationale o woni ministre ha hande o e nder département makko alhamdulillah ɓe gagnima o arti assemblée eɗen donom eɗen mbiya yo Allah hoybin dongal ngal yo jogoro jaam kono noon kadi ɓen wasɓe toon eɗen mbiyaɓe wonde yo Allah rokkuɓe no ɓe muñi yataw kadi goɗɗum ene fadi ɗumen taw ko gandanɗa hono koko ɓuuri e muɗumen so tawi en garti gayna e département Podor eɗen duwano hono honorable député Moussa Hamady Sarr e gandi ko cukalel ko dañi ko weeɓani kadi na saɗi par ce que wonde ɗum suka première fois nadde ɗum e liste député ji première fois tottede responsabilité ko foti no département aɗa foɗodira e gayi kokkolli baɗino Ablaye Daouda Diallo en baɗono Moussa Oumar Sow en famde baɗono Mamoudou Demen baɗono hono Racine Sy en waɓe hen no Aissata Awen aɗa foɗodira e muɗum e ɗiɗo gayi kokkolli Allah rokkuma woni ɗum ɗon jomum ene foti duwanede tigui rigui kadi ande ko joom sens kono noonne kadi waɓe no Moussa Sow en eɗen duwanno ɗumen eɗen mbiya yataw ko ɗum ɓural ɗo muɗumen par ce que kina tolno e duuɓi nogas aɗa woni maire kina tolno e duuɓi par ce que laamu Ablaye Wade fof ha gasi ko député wonno 7e président à l'assemblée vice président assemblée nationale questeur assemblée nationale ɗum ɗo fof so tawi fayima e dow hoore maɗa a ruttima a woni maire commune maɗa guila nde fuɗɗi ha ɗo yarata ɗo henna on kañumne kadi ko baɗɗo ko hunde ko baɗɗo kadi ko mantan ko baɗɗo ko waɗi fayida kañumne kadi eɗen duwono ɗum ko faray si wiyata ko eɗen mbiya o gayna e décourage kono oyotone kadi eɗen mbiya ɗum félicitation ɗum ɗon noon ko kamɓe ɓe gandanɗa hono maɓe ɓe foɗodirno e nder département Podor kala eɗen duwanoɓe hande o ko woni département Podor ko woni région de Matam Farba Ngom en e Mamadou Mody Diaw en kamɓe fof koɓe jibinande leydi ndi kamɓe fof goto men fof ko gonga wonan toon ko département muɗum kono noonne kadi ene wonani toon leydi ndi ɗum ɗon noon eɗen duwanoɓe e ngal ɗo dongal yo Allah rokkuɓe dongal ngal ngal wona koybungal e dow koye mabɓe joni hadema taccuɗen anni haala faya koye local ɗum kam ko siftinde mboɗande sippe ngo ko laabno e député ji ko laaɓano ko fogodira ko eko diccina seeɗa ko foof faya koye local uji te local uji ɗi beɓata so Allah lamɗo jaaɓi yimɓe nana keblal guila joni so campagne so tawi ɓe gooti gayni tan campagne fuɗɗima leydi Mauritanie toga eyyi campagne o kam koko fuɗɗi par ce que won maire uji ɗi jeyata wonde enen dogna ene moloyto ko yidde wattede candidat ji e commune aji muɗumen heddino ene wawi dañi won dogɗo fiɗa daɗani won jooɗiɗo daɗi won jooɗiɗo daɗi eyyi wonne kadi mo gandanɗa hoore maɗa dogui daɗi won dogɓe eyyi donc kono ɗum ɗon ma yewtere aro yesso hewani moli mamateto spécial ma yewtere aro yesso spécial ɗum eyyi ko wona ɗum ko so tawi en garti e leydi Mauritanie ko ñande nogas e jeetati novembre woni fête de l'indépendance mo leydi Mauritanie yante ñalawma woni fortoye ko kalnum joni eyyi eɗen gandi to leydi Mauritanie to henna heddi ko kena wona duuɓi hande nogas pawɗi leydi Mauritanie won jaɓɓal yaɓɓata won miijo ngo yimɓeɓe jogui eyyi miijo ngo yimɓeɓe jogui ko wiide 28 novembre e saaha Mawuya soldateɓe mbaɗanoma nagganoma mbara e ñalawma mo leydi Mauritanie mawnintuno jeytare muɗum ɓen hande o ko ɗum woni ko goyata mbi wonde ko nanguiri ñalawma o ko wona ñalawma weltare ko ñalawma suno kono ɗum ɗon noon so tawi en ƴeewi wona joni fuɗɗi eɗen mbiya harani wona enen gayna en kirsata dammir kirsen guertoɗe mbaɗen tebbuli mbaɗen nosoji kono so tawi a yeehi to site en to henna won wonɓe toon kañumen wona ɗum mbaɗata mbiyatma wonde ko ñalawma harano ko ñalawma sunare eyyi
ɓe hen ñande hen kuɓɓintu ɓerɗe muɗumen ɓe gona ƴettoɓe labɓe ene juuto koye muɗumen ɓe gona ƴettoɓe laysataji ene ceeka ɓalli muɗumen ngam hollirde wonde ñalawma o ko ñalawma wona ñalawma belemma wadde kamɓe ɓeeɗo murtannaɓe kamɓene wiiɓe wonde ñalawma 27 novembre o wona ñalawma weltare ko ñalawma mettere foti wonde ko ñalawma suno wiyoɓe noon ɓe eɓe goni e gonga mabɓe ɓe jaadani e mabɓe ɓe ene goni e gonga muɗumen eyyi to kara wayirte ko so tawi a ƴeewi e wonɓe gandanɗa hoore maɗa hande o nana goya to banggue Mauritanie woni ñalawma 27 novembre o ɓen koɓe babiraɓe muɗumen kawmiraɓe muɗumen ɓiɓɓe muɗumen taniraɓe mumen koreji muɗumen goni waranoɓe e oɗon ñalawma kono noon won moltiɓe e nder hen so tawi a ƴeewi kala ko jiiɗa ayi Pastef sa yi dañi doole ɗe dañi ɗe waɗi ɗum ko ƴettude mette janane ari ɓorni ɗum hutori ɗum e mette janane kono jamais nana Pastef wima wonde min mi sokama mi fiyama mi waɗanama ni mi leptama nana hata wima wonde kaari fiyama kaari nana yeeye doole kaari ko ni yiɗi waɗede kaari ko ni yiɗi waɗede kaari ko ni yiɗi waɗede e ɗeɗon mette ɗeɓe mbaɗi ɓeɗon waɗanoɓe ɗeɗon mette tawtiɓe e kaɗon haala ɓe gari ɓe jaadi e muɗumen donc ɗum rokkiɓe doole ɗe ɓe dañi ɗi hen toni kadi la même chose ko hono noon wonɓe gandanɗa hoore maɗa pulaar wiyat ma a famide ko ma bone waɗa jaam dañe e nder bone o indépendance an won hen ko condi e kuure ha keeɓi indépendance won hen ko funtodirede ɗahodirede ha keeɓi indépendance won hen ko jewte e coppule mbaɗa ha nanodiral wawi dañede pamodiral wawi wodde won hen noon koye bojji e kikkitali kañumen ko hen goni wadde noon so tawi en ƴeewi e 28 novembre événement ji 89 86 kala hen ko wawi ɓennude wonɓe gandanɗa hoore maɗa ko ma oɗon musiba waɗi ndeɗon bonande waɗi nde mbawi dañde hen nemaji won noon ɓe beelaka kaɗo haalade won wiyoɓe wonde ko kalanmi ko fenade walla ko naafigagal kono noon ko kalanmi koko gonɗi hokku dalil wonɓe gandanɗa hoore maɗa mbimami nan dañi visa ji nan dañi papier ji refugé ji a faami de ummima Mauritanie nana koɗoyi Amérique no koɗoyi Espagne no koɗoyi Belgique no koɗoyi Australie no koɗoyi France a faami de waɗi ɗum ko oga musiba baɗɗo gayanno ko ɗum tagui ɓe dañde ɗum ɓe jeehi ɓe pay toon saabu so tawi ɗum ɗon wodani ene gasa e mabɓe ɓe jaltata leydi ndi e nder ɓeɗon yaaɓe kala hen jaaɗo nawi ɓiyum ɓe nawi wajiraɓe mumen ɓe nawi keyniraɓe muɗumen ɓe nawi hay ɓe gandanɗa hoore maɗa ko ɗumanaji mumen juttanaji muɗumen nawama ha wayno leydi donc ɗum ɗon waɗi ɗum ko bonande wande nde e kadi kala nde ñalawma o dooki walla nde o fandoyi leydi Mauritanie woni e heblade mi wiyani leñol naggam walla leñol naggam leydi Mauritanie woni e heblade ko fati e oɗo ñalawma ɓe mbiyatmami ɗo henna joguiɓe carte uji refugé ji ɓe ene keɓoyi caggal leydi ene jooɗi ala koɓe joganiɓe so wona neldudeɓe 200 euros 300 euros wiide wonde ballitorɗe e ñalawma e manifestation ngaji ɗi mbatton mbaɗire banderole coodire tisata coodire ɓen ɓe babiraɓe muɗumen mbarano e 28 novembre ɓen ɓe worɓe muɗumen mbarano e 28 novembre ɓen ɓe babiraɓe muɗumen nanggano dumbano e événement ji 89 ɓen ɓe babiraɓe mumen taniraɓe muɗumen nanggano dumbano e événement ji 86 holko ɓe jogani ɗumen holko ɓe ballita ɗumen mete ɓesguji muɗumen eɓe gandi no jangguirta mete enen eɓe gandi ɓesguji muɗumen no guurdi est ce que kamɓe toon eɓe ndenti e wiide wonde eɗen denta e dental gotal enen refugé ji Mauritanie naaɓe wuurɓe caggal leydi ɓe foof wona tan wuurɓe e leydi gotiri jogueɗen fedde wotere taw fedde nde kala hitande eɗen jogui somme mo jaltinten ƴeewen goto e ɓe babiraɓe muɗumen warano walla ɓe worɓe muɗumen mbarano ƴetten somme goto mbaɗen ɗumen financé ƴeewen jomum holko yiiɗi liggade ballitiren ɗum e oɗon fannu mete ɓe mbaɗi ɗum tokara welani ha welani welani ha welani indépendance leydi ko leydi foof jeeyi ɗum kadi min mi considére ta hooram wonde mi nanguiraka koye leydi ndi jeeyami ala mbanmi min hooram koye leydi ndi jeeyami kala kalɗo ko fati e haala ka gandanɗa hoorema hawrananimi mbaɗa jogui droit wiide ɗum ɗo hawrananimi kala kalɗo ko hawranimi mbaɗa jogui droit e ndimago wiide wonde ɗum ɗo ene hawranimi so tawi koto banggue laamu ko foti wadde so tawi waɗani mami wi waɗani so waɗi ko foti wadde mami wi wonde waɗi kono kadi tokara mbeɗen holni toujours tokara ay hoolare hoolare kon neɗɗo tan kañum ko hooloto hoore muɗum so tawi a hoolaki hoore maɗa hay goto wawa hooladema hay goto a hoolotako
e konto sey won natuɓe hen haali joni to banggue réfugié ji kala leydi gondi e guerre yimɓe mum ina dokke wonde mooliyankoɓe fedde gotago windana nde wonan jeccittako ni a haali kam mbiɗa ɓeeɗo hayso mbawa artude ndendinani kalis neldi na waɗa saaha son ko dilli ina mbawi addude mais wonɓe ganduɗa jeeyi hayso dilli ala jeccittako ala ko mbaɗata kono togata mbima ay mbima dilloje ɗe ɓen jeccitoɓe ɓe jeccirta ko so wona e 28 novembre nde yonti a jiɗɗa joni ko lew fof pi kalsi nalde wonɓe gaɓe horoɓe pi lewru horoɓe neldu lewru foof kono yoɓe ndendin hitande foof wooda koɓe ballita ga en hitande foof yoɓe mbaɗ ɗum e kono dañe yoɓe ƴeew togara yeru baɗono Ibrahima Mokhtar Sarr so tawi woni caɗele ɗe dañi ɗe wonɓe caggal bien vrai ko wonko ɓe mbaɗantamo kono noon ko ɓurno yuɓɓude min no cikkiri Ibrahima 80 Ibrahima waɗi walata eyyi Ibrahima wonko gandanɗa hoore maɗa wuuri ɗum welani ni hay jangtirade Allah e muɗum musde e hamnade e mettude on kay kam ala ko dañnimo ɗum so wona kamɓe koɓe gullata ɗo ne koɓe kasata ɗo ko kanko o wuuri ɗum kono noon mete eɓe gandi Ibrahima ene jogui ɓesgu walla ala ɓesgu mete eɓe gandi Ibrahima ɓesgu ngu jogui ngu omo wawani ɗum walla o wawana ɗum mete eɓe gandi Ibrahima ɓesgu ngu o jogui ngu so tawi koɓe rofolɓe holkoɓe poti wawde waɗande ɗum e goɗɗo baɗono makko ni est ce que ala walloɓe neɗɗo tan balli ɗum less fawade neɗɗo mo jiiɗi walla mo hoddi togara an ko mbiɗa koko waɗa fedde huptidinde togara motannaɓe fof toga weeɓa noon togara wona fedde huptidinde murtannaɓe fof fedde huptidinde taw ko refugé ji eyyi mbimi motannaɓe yaltuɓe leydi jiɗa wiide togara mi wiidama aynoɓe mbaɗirta nelde ɗeɓe neldata manifestation ngaji ne mbaɗe yimɓe no tina ɗi so tawi ɓe mbaɗi nde ɗon moƴƴere tan foti ko tinede metama goɗɗo yimi moƴƴere nde waɗa ɗum e mbimi kono waɗi hakkude neɗɗo e koddiɗo mum sel mum e ballodiral ngal ballodirta kam no waɗa ina leñol men ko leñol jokkere enɗam non togara leñol meɗen ko leñol jokkere enɗam kono leñol meɗen ko leñol bojji e kiwtali e kikkitali ɗum kadi ena hen welani ha welani faami ayi min mi yeehi toon mbaɗa yaha toon ne kadi mi tawi toon pelle kewɗe mi tawi toon dille kewɗe kareli kewɗi manifestation ngaji kewɗi ko hen ɓe goni ha ɗeɗo balɗe ko fati e affaire ɗum waylo tippude jangde ndi nani e nder hen won haɓotoɓe ɗum kono guila Mauritanie heeɓi indépendance nden wonanno ko kala mo ena naata école duuɓi ɗiɗi garanɗi seppe ñebbe ha deuxiéme année ha troisiéme année ni janggata ko arab ɓolo ko arab ɓolo janggata hen ɗemgal gongal koma naata e hitande ma tati ɓiire nde hankkadi puɗɗoɗa waɗanede hen hunde e kono namdeɗa holto jiɗɗa yarude toga indépendance ha duuɓi ha 2023 non miyetake 2003 jino wiidema jangde nde fuɗɗinoma fayise hade Mauritanie wattude ɗemgal arab ɗemgal muɗum nden ko fayise janggueteno mbimami wonde nde jangguete farayse nde arab o daɗɗi hay nden arab no wodno mbimi ko arab o daɗɗi arab o guila nden ene woodi inspecteur uji nanɗon directeur uji nanɗon ministre uji nanɗon tawi koye ɓaleɓe ko arabisant ji mbaɗandi kam jangguinoɓe nan toon ko arabisant ji min bindino e journal gila ko ɓooyi journal holno ɗum amnoto Abdoul Aziz Dia Thilo e mbaɗi yettamo Haadi Dia en e mbaɗi yettaɓe nde Mauritanie yiiɗi waylude ɗemgal gollorgal no wattu e arab ƴetti won yimɓe nawi caggal leydi hebloyi e ɗemgal arab woodi wettinani mbaɗon Mamoudou Ba Diol en dono ɗum e waɗɓe noon mi sikkano ko ni juɓɓudi tan woodi e joni o an ko jiiɗa ko wayli hen jiiɗa ko ɓamta waylima hen walla ala ɓamtare hayso waylima hen enen to banggue meɗen ɓamtanaki hen aɗa andi holko waɗi ɗum pulaar wi tijjani geddude e wasde noddede so tawi neɗɗo ene oyma salo wallidde ɗum e oyre nde minen emin gandi woni élewaji ɓe gandanɗa hoore maɗa nden kala nde mbiya wonde eɗen jogui cours arabe ko dogoɓe janggata ha ñanden wonmo kaldannomi o wi wonde min mi waɗi guila tan mbaɗa waɗa première année collège andi ha mbanmi brevet am professeur am arabe min kawrata koye damal kala nde joguimi cours arabe so tawi mbaɗa yalta heewi ko kanko omo naata holmo waɗi ko biyaɗo yo janggo jiɗa wiide ko jangde arab nde wadde no foti idade no wano adan ni mbimi wonde ko yoɓe janggu tan quel que soit alpha jangde nde ko nde wawi wonde koɓe jibinande leydi koɓe ɓiɓɓe leydi ko laamu waɗi yoɓe janggu hay sinno aɗa haaɓo hen nder jangge kono wona wiide wonde min mi yiiɗa farayse walla ni hay sinno tawi mbaɗa yiiɗi farayse ko feccere jinmi mi yahata farayse mi yiiɗa farayse
aɗa yilo visa France mi yiɗa Amérique aɗa yilo visa Amérique mi yiɗa Espagne aɗa yilo visa Espagne an yiddema tokara wonani gonga kalten gonga e kono tokara wonko no tokara ay ko wona ɗum ko ala wonko min jinmi ala min jinmi e agay wonko nawɗa jiida ko c'est tokara leyɗele men Afrique ɗemɗe men gandiji ɗemgal nangam e ɗemgal nangam ɓe ngala volonté huutade ɗemɗe gandiji ɗe walla won e ɗemɗe eɓe jiiɗi noon pelle jogui ɗum ɗo ɓe keeɓe kaltade ɓe kuuto so tawi ɓe mbiɗa ɓe joni ɓe tawi jangde arabde ene waɗi mogganaɗe on banggue ene wawi taw ɗum saabi togara ay 2017 eyyi 2017 mi ƴeewi département ɓoggue département no wurno yimɓe ɗiɗo dañi hen bac mi ƴeewi département Mbagne no wurno ɗiɗo dañi hen bac département Babaɓe goto dañi hen bac Darel Barka goto dañi hen bac ko saabi ɗum mi anda ay nde garmi mbaɗa tani hakkillaji te kan nde garmi mbaɗa waɗa enquête aji haɗen wadde enquête aji taw gadimi wiide mi waɗ erago nden mbaɗa woni radio Demet mbimi wonde mamin organise ɗo ɓoggue ɗo yewtere dingiral jangguinoɓe professeur uji ɗi parents d'élèves uji ɗi a faami de hay sinno min ƴeewa e représentant ji hunde e laamu walla ni hay soko préfet nelde min neɗɗo mum walla ko nandi hen yewtere nde waɗe ƴeewe oɗo musiba holko saabi ɗum donkumi dañde ɗaɓɓumi ɗum babaɓe donkumi dañde garmi ha e wotti ɗaɓɓumi ɗum ɗon donkumi dañde ala an kay oɗon jeeɗa plani haddema non mbimi komi ronku dañde mo ene jaɓa arde yewtude ɗum kono laamu jaɓino yawat wona laamu ni mi suwa yetta ɗum haɗema yetteyade laamu taw ha jettoɗa ɓe poɗɗa haaldude ɓe professeur goto dañmi haaldude o wi kam wonde ay ɗum ɗo ko gonga ella nane e laamu kono ella nane e amen minen jangguinoɓeɓe mbimomi hol ella moɗon o wi ella amen ko wiyete ɗo ene waylo teppude jangde ndi laamu ngu ko haalata ko foof so tawi wiyama séminaire ina woodi onon jangguinoɓeɓe oɗon keble e oɗon fannu o jomum adda toon namdade ko journalier no foti per joom o holno foti par ñalawma e ko wona yimɓe fof togara namto ɗum ɗon togara heɗomi haalma ala wona ka namdi ɗum komi namdi kon kalanmami koko kaldami mi wiyanima mi nani de eyyi mo kalduɗa o mo kaldumi o ko kañum ko jangguino ko professeur somo heeɗi non kanko ko jangguino ko professeur wona yimɓe fof mbiyatama keeɓa pajum tan nde janggata kanko kam omo jogui fartange wawde wiidemi noon mi jaɓa min de somi yima wimo wona yimɓe motannaɓe fof mbiyata soɓe dokka kalis janggata tokara wona dokka kalis mbima wonde ko kamɓe ɓe mbima woni ñalam fof ko dañanmi hen kamɓe ɓe mbima ko ñalam fof holko dañanmi hen a namdaki e ñalawma fattan hay goto mabɓe namdaki gandal namto ko ñalawma o per joom o holno foti journalier e kono yimɓe fof jomum so tawi haalanama séminaire o ko yontere wonata jomum jooɗo balɗe joyyi yahani jooɗo ha balɗe ɗiɗi cakkitiɗɗe jomum yaha e kono wona par ce que tokara fattanmi haalama seeɗa ayi wonko wuuri to Mauritanie to ɓe ganduɗa hoore maɗa haalota minen min ganda ɗum ko gonga kono noon wiide kam leñol no wurno walla diwan no wurno kala noddaɗo séminaire wiye mi yatama mi anda ko dañanmi naggam e naggam o togara ay wonko wuuri Mauritanie ay so tawi a ƴeewi Mauritanie naɓe e ummade han mba sikki min ko battumi teskade han to oɗon banggue ummade han 98 99 ha yetti 2010 Mauritanie so tawi manki jangguinoɓe tan ko jangguinoɓe muɗum wadde ko tubakoɓe mbiyata abandon de poste ko mi yi jangguinoɓe Mauritanie naɓe minen gonduno ɗo lewru ene ma salaire uji muɗumen ene viré e banque uji kamɓe ene gonɗo ene gone liggueyaji goɗɗi ay safalɓe toga ɗum ganden hay safalɓe mbaɗo noon o fattan seeɗa togara min mi wiyata safalɓe mbayatano noon kono mbima wonde ko so tawi aɗa wiya capato ene waɗa yataw an a waɗata kono noon so tawi capato ene waɗa ko capato o waɗata ko an aɗa waɗa ɗum duttoɗa mbiya wonde ko capato o waɗata ko fotani ɗum waɗ mete an aɗa foti ɗum waɗ mais toga ne wawi taw ko ɓuura doole ɓe ganda soɓe janggi soɓe mbaɗi ɓe jata hay non mbimami wonde ko janguinowo mi wiyanima janggowo ko professeur ko enseignant ko instituteur ko kamɓe pop mbimami jomum jooɗoɗo salaire muɗum ene kuuɗa lewru fof toga fof kam wonata ko wonen seeɗa tan kala ɗo jiiɗa ay kalanmami ɗo ko jangguinoɓe Mauritanie ɓe gandi ɗum e kono wona fof kay hayɓe mbaɗata ɗum ɓe eɓe gandi ɗum ene woodi e kono wadde wona fof en togara min mbima wonde ko mi jooɗima ɗo
janguinoɓe Mauritanie naɓe gummi ngari ƴetti ɗo visa ji paye France ɓe paye Amérique ɓe paye partout goppi toon poste uji muɗum mi yi infirmier ji waɗɓe ɗum alors que salaire uji muɗumen ene kuula ene jokki ɗum fof mi yeddani ɗum famde non aɗa andi min ko cali min jinmi wiidema wonde ko so tawi aɗa wiya wonde Abou Gaye ko gujjo ya taw an a wujjata hono ko Abou Gaye wujjata ko mi faami ɗon mi faami ɗon tokara ayi Mauritanie mi ƴeewi leegal no wurno min ngari jomum jogo galle waɗa hen climatiseur uji 5 congélateur e gueɗe goɗɗe baaɗe noon taw jomum yoɓata facture muɗum courant ko ujunnaji 2 to tan fof min hawanima aɗa jiiɗama hawanima par ce que ko miɗa joni hawanima par ce que ko Abou Gaye waɗata ɗum non walla wona toon jinmi wiide mbiɗa ko neɗɗo wona jangguinowo o wasa jangguinowo heɓa jobdi makko joni noon ñawoje mabɓe on ne kadi mbaɗo consommé courant o ene waɗa consommé courant yoɓata eyyi gonmi ko arde beele so tawi ko cepaɗo boɗejo waɗi ɗum e ɓallejo so tawi mbaɗi ɗum ɓe lundima ɓe goppi poste uji mabɓe ɓe jeehi eɓe jooɓe ñande foof so ñaawo ari beele boɗejo o jinggantake dow ɓalejo walla sawi ko goto fotago mi anda so tawi boɗejo ene jinggane e dow ɓalejo walla ɓalejo ene jinggane e dow boɗejo kono noon tokara mbaɗa andi saria muɗum dawani enen ɗo joni leyɗele men ɗeɗo saria muɗum dawani saria dawani wonde eɗen ñaawa par ce que oɗo ko ni walla oɗo ko na oɗo ne ko hono ɗum ñaawa wonde wasa fodde wona ɗo ko Sénégal ɗo Sénégal kalten won yimɓe mboɗa andi sa o gasi haalaɓe won yimɓe nanɗo joni won yimɓe wonko cuusi wadde wona jaam won yimɓe nanɗo so cuusa wadde ɗum so waɗi mbawa ɗum dañde so tawi noon oto banggue a haalinane mbiɗa ko yimɓe jaggama 28 octobre novembre ɓe mbaɗama so ɓaleɓe mbaɗama noon waɗeɓe mbaɗaka noon ɓaleɓe ne jogui droit hulde ganda ganda potago ala mataw mi anda an noon kono noon tokara aɗa andi min ko jinmi wiide ɗon jinmi wiide ɗon so tawi wiyama wonde ɓaleɓe mbaɗama ni woɗeɓe mbaɗaka noon est ce que ɓaleɓe ɓe kamɓe wiyoɓe wonde ɓeɗo mbaɗama ɓe ƴeewi ɓeɗon holko addani ɗumen waɗede ko mbaɗa ko est ce que holkiso waɗama hen est ce que ɓe mbaɗi hen loskito haaɓe gandi ɓeɗon ko addani ɗumen waɗede ɗum koko holɗum waraɓe ɓe so tawi ko waraɓe so tawi ko leptaɓe so tawi ko wawi hen wonde foof mete ɓe mbaɗi gon ɗum ko débat goɗɗo débat goɗɗo beele waɗɓe ɓe ko toñɓe walla ko toñaɓe eyyi a jaama toga guila nane musidɗo konngol cakkutol o wi gasi Allah eyyi tokata Allah jarama a jarama ko mawɗo Amadou Ali Wane toujours mbaɗa salminamo no fewi mo cubalel nde wonde ko neɗɗo baɗɗo fayida kadi ko jaami Mauritanie ko mi yi toon anduɓe mo haalanɓe mi haala makko golle makko tiɗɗe kanko Amadou Ali Wane mbaɗa wiyamo noon ñande contrôle ummi Nouakchott ari ɓogge contrôle demo tawi kanko o fayi wuuro makko mo ƴewya jardin makko holto reftoyi mbaɗa namdo ñande hen oɗon jamma wiyama wonde o yeehi Nouakchott hay goto anda holto rewi o yeehi addoydemo oto gaddoynoɗomo o addanimo mbaɗa namdomo ɗum kanko mawɗo Amadou Ali Wane so wona ɗum koko baɗuno Ablaye Diallo eɗen calmina ɗum jettama no fewi tigui rigui Houleye Diallo ko hono noon e Binta Abdoul Dali Diallo kayumne kadi eɗen calmina ɗum eɗen juuro ɗum eɗen juuro honorable député Dieng Adama Boubou toon to cuuɗi meɗen wocci woni ko Nouakchott kanko député départemental ko hono noon Thiam Diombar Ba Yaya Mamadou en kamɓe fof eɗen calminaɓe eɗen juuroɓe joom suudu meɗen Diary Dieng jinnaɗo meɗen woni Siley Dieng woni Siley Ba kañumne kadi eɗen calmina ɗum eɗen juuro ɗum eɗen duwona ɗum to kadi eɗen mbiya bandiraɓe noon yooɓe jaafo a jaama toga gasi Allah ɓe calmini Abou Boubou Sow mo ga walla Bokke e Hamidou Boubou e dendagal wonde mabɓe yewta men hono lewal communication yewta mon yewtere men jaafoɗon gaccon hakke ko duka ko haalani ko no mbiyannomi ni mantoɓe ɓe ñiŋoɓe ɓe oncoɓe ɓuccoɓe fof jettama jarama ko ɗo katten ha lawgol ngol so Allah lamɗo jaaɓi